laroɓe amin barka me loraki fotta wakkati nde min gaddanon taskamin ɗam gendam taskaram gendam min ɗon gaddanon hoɓɓe feere ha jawɗira mum ndu woni ha YouTube channels andiraɗu Dandes Media, Instagram, Facebook e ma TikTok. Ngam mai so gaɗa like, on gaɗa share, on gaɗa comment, nden bo gaɗa subscribe ngam heɓa min gaddanon taskaram ji amin goɗɗi. Hande ma banno wowa jawɗira ndu min ɗon gaddanon hoɓɓe feere min gaddani on baristajo goɗɗo mawɗo ngam mai so yecca inde makko be tariha makko seɗɗa. Allah sure jaɓɓama. Mi jaɓi. To ngam mai se mi yiɗi a yecca min inde ma be tariha ma seɗɗa. Naam, to inde am barista Isa Ismaila Modibbo Umaru Mayo Ndaga. Mi dañama ha hitande ujunere 1960 kanju yadata be hitande ujunere temerre tati e capan jeenayi e capan tati e jeenayi je hijiriya joyi lewru zulqada ha wuro wi'etengo Mandaga. Wuro mai ɗo wi'a Caɓɓel, ɓeɗo wi'a ngo Mandaga ton mi daña 1960. Nden noye haala jangirde wono a jangiri? Lallai ha hitande 1966 sai mi wari mi nasti primary school. Mi jangi yahugo 1974 mi timmini. To ha jangugo ɗo min ɗo hawti be jangugo islamiya kanju bo kikkiɗe fu ha hitande woore mi heɓi certificate ɗiɗi. Ɗo ma je primary school certificate, ɗo bo je islamiya primary school certificate. Mi timmini 1974 to shikenan mi nastan kuje ɗo mi yahan secondary to sai dañotoɓe am ɓuri yiɗugo mi janga arabiya. To kanju arabiya bo ɓe ɗo yaha Mandaga Caɓɓel mai to lallai mi jangata boɗɗum to sai ɓe yarɓiyam ha nder Kamaru ha yahugo wuro Sare Modibbo Serno, oɗo jangina tafsiru be Qur'anu. To goɗɗo Modibbojo Senegal on, ɓe yarɓiyam ha les goɗɗo mo janginta Goni Modibbo Muhammadu Zaria, kanko bo Zaria o jangi Qur'anu o dursi warti. To mi joɗi totton mi jangi defte, mi dursi defte arabiya, mi waɗi andal ko saro en am go yiɗi ha yetti manzali mi tafsira. To mi joɗi je duuɓi ɗiɗi sai mi warti siwtare. To sai mi tawi dane mami ɓi Sardauna, shikenan mi tawi hukuma pamara Sardauna les ardungal Mamadou Fulfore ɓeɗo waɗa interview je mallum'en arabiya. To nde mi nasti sai ɓe tawi lallai mi waɗi andal arabiya, diga ɗon kadi sai ɓe hosiyam malam arabiya mi ñaami. To sai ɓe yarɓiyam jangingo ha Papa Primary School. To ɗon bo mi yahi mi tawi fototiri be Gomsi Alhaji Sanda, to be bo Ismaila mo waɗino one time chairman je Sardauna local government ɗo. Mi tawi ɓe ha class 2 mi jangini ɓe. To mi ɗo totton go sai mi cikai nduɓu sai ɓe waddi interview je ATC. To ɗuɗɗon diga ɗuɗɗon go bo sai mi yahi interview je ATC go mi heɓi lawol mi yahi miɗo nder in service. Sai mi ñaami ñamol am ɗiɗi fu ha turanci be arabic fu foti. Mi waɗi primary nden bo mi jangi defte. To sai ɓe tawi ñamol am ha arabic ɗuri, to sai ɓe hokki am admission mi sufta ko Gombe ko Maiduguri. To mallumjo sobajo baba am ɗon Alhaji Kadi Hamajoɗa Gashaka. To sai o suftani am Maiduguri haydi ma kanko bo ɗo jangina BTC Maiduguri. Diga ɗon kadi sai mi dilli Maiduguri mi jangi, ɓe waɗi am ha Islamic ngam laadugo arabiya am ɓuri turanci teddugo. Sai ɓe yarɓi am ha Islamic ɗo bo laati mallum'en mai lallai ɗum arabe on, diga Misra ɓe nanata konde sai arabe. To sai ɓe jangini min be arabe. Mi waɗi duuɓi 4 mi timmini 79 mi yahi totton 75 79 duuɓi 4 on mi timmini. Sai mi hoti nde mi timmini sai mi warti Sardauna local government. To ɗon kadi nane ma hidde ko mi dillano 79 mai ɗo ɓe hokki am in service, miɗo nder service. Sai mi warti sai ɓe yarɓi am Jawai. ɓe yahan Jawai mi tawi Justice Ibrahim Buba en bo ɗo acca totton. ɓe dilli GSS Gembu sai ɓe canji am yahugo GSS Gembu. mi GSS Gembu yahugo nduɓu mi tawi Katabs e nanta oɗo El Sudi ɓeɗo aji gotel be Dr. Shehu Imam en. To sai mi jangini ɓe nane ɓe hosi am mala arabiya be bo jangingo diina Islam.
so mi jangini ɓe nduuɓu sey ɓe maɓɓiti secondary Bamga to ɗon bo sey mi yahi Allah fototiri am ɓe hoori am Bamga mi jangini ha totton mi fototiri ɓe Adamu en ɓe ɗoɗɗon min bowri ɓe ɓe Bangari wa ɓe laati bo ɗo bo mi ɗon nder ɓe mi jangini seɗɗa honorable registre je sharia abinan court of appeal yawwa to sey laati kadi diga ɗoɗɗon bo mi jooɗi ha Bamga goo sey mi heɓi admission yahugo makaranta mi lori mi makaranta diploma ha jangirde mi jangi ha islam goo sey ɓe wartir ɗum ɓe maɓɓiti diploma section to nde mi yahi sey ɓe hoosi am ha diploma goo mi waɗi duuɓi 3 sey mi sufti sharia and civil law to shikenan sharia and civil law goo nde mi yahi local government Gembu ɓe hokkayam in service ngam ɓe fi mi canji course mi hooti sharia na yam ɓe bo education on to nde mi yahi Maiduguri sey Allah hawtiyam ni ɓe himɓe ɗan Fodiyo woodi tani ko Sardauna ɗon magajin gari so hawtiyam ɓe Shagari bo sey ardiɗo leddi ɓoymajo so sey o yerɓiyam ha Abba Kawu o wi Abba Kawu ɗum sobajo mako Abba Kawu wallita Abba Kawu bo sey yerɓiyam suudu radio Maiduguri to nde mi yahi totton ɓe hawtiyam be Gonifika be GM maɓɓe Jidda to nde ɓe hawtiyam be maɓɓe be Gonifika mi yahi mi ɗo huwa ha totton nane man wala in service to suudu radio may ni jogi am ɗoɗɗon mi ekkiti turanci am ɓendi ha waɗugo translated mi ɗo hokka news habaruji be fulfulde ɗo fassira hora fulfulde ha ye mi maski so e turanci am luggi sey suuni am mi wi to jotta kam ay yetti mi waɗa degree sey turanci am go sey wari ɗo fota be arabic ko ɓuri arabic sey mi wiyata to jotta ka hani mi waɗa degree ha fannu sharia fannu sharia bo mi mari interest ha ton ngam wakkati ɓe hokkam admission ha bo college ɓe hokkiyam grade 2 jangingo NCE ɓe hokkiyam sharia sey mi sufti sharia ngam laarugo ego mi ɓuran nafugo ha sharia mi ɓuri marugo interest ha totton to ɗoɗɗon ni mi jangi kadi ha ɗoɗɗon ha yahugo diga 1993 mi nasti mi heɓi admission mi dilli university go to mi jangi ha yahugo 1997 to ɗoɗɗon bo sey ɓe waɗi hiddeko nden ɓe waɗi reforming judiciary waddi bayli ha yeɓe kiita yawwa ɓe waddi janjirde ha balli hiita ɓe canji ɗum ɓe waɗi justice Nyasore ɗon goɗɗo amin mo Taraba ɓe kafi ɓe wi to jotta alƙali en hiɗɓe ɗo hani mo ɓe mari diplôme on ɓe ala diplôme ɓe mari primary 7 ɗo ɓe acca ngam lawyer en ɗo yaha sharia ɗo yaha area court to constitution bo wi dole kala huudeteɗo fuu kala kuje ɗo fuu lawyer wala ha lawyer vangata to woodi kes ɓe waɗi no ɓe wi lawyer vangata ha area court supreme court wi lawyer vangat to ngam majum sey ɓe waɗi reforming judiciary je Taraba Gongola Taraba sey ɓe waɗi recommending diploma to wakkati may min bo nde mi timmini ha Maiduguri mi heɓay kuugal BRTB bo jogini am ɗo hokkam atis amma na permanent and pensionable ba sey mi heɓi jangingo ha Nguru to sey ɓe wiyata mi acca mi jangini duuɓi 2 ha Nguru ɓe wiyata mi acca mi wara permanent and pensionable to Baba Ƴola ɗon secrétaire JAC sobajo amma am be sobajo SC kam Yusufu Imam to sey ɓe nodditi am mi warti ɓe waɗi interview am ɓe hoosi amin ɓe yarɓi am dorofi miɗo waɗa presiding Muslim personal law Usmanu Samari lamɗo kakara karenni jonta lamɗo kakara ɗo kanko on presiding officer amin ha hitordu dorofi min pat diplôme min mari amma ɓe ɗo sufta ardituɗo goto ɓe ɗo ardi islam nde mi mari background sharia kanko bo o ɗo ardi kuje ɗo be Faruku Mohammed Kakara to ɗoɗɗon kadi min huwi sey ɓe hoori am Bamga bo sey mi hooti judiciary Bamga bo sey mi hooti registry to nde ɓe canji justice Mamoudou wari waɗi interview amin ɓe wi to appointment to ɗo na permanent and pensionable ba ngam ɓe waɗi review himɓe ɗuuɗi jotta ɓe canje yam ɓe hooram court clerk diga member mi jaɓan na mi wiya mi jaɓan mana tunda permanent and pensionable sey ɓe hokki am level 6 to sey ɓe yari am record office Yola miɗo hoota wakkati man on mi fototiri ɓe kes Abba Muri en ɗo mi jooɗi record office Yola ha yahugo wakkati feere
ɓe hoori am Bamga. Diga Bamga bo mi heɓi admission kadi yahugo mi jooɗi Bamga duuɓi ɗiɗi mi heɓi admission yahugo university mi heɓi degree. To nane ma miɗo mari interest ha combination je sharia and civil law ngam miɗo woodi Arabic background. To nden bo nda boko bo suudu TV Maiduguri valliti am masin ɓamti am ngam fassurgo habaruji ɗo ɓeddi am ha turanci na wanyo ba. To sai degree mai sai hoyani am sai mi waɗi degree mi warti to sai ɓe hoosi am ha judiciary go ɓe yerɓi am Jawai kan iyaka mi jooɗi duuɓi 6 diga totton ɓe hoori am Mbar. To nde laati degree mi mari be kuje ɗo bo mi wari mi dilli law school bo ɓe hokki min in service fahinta minin 7 ha nder mai Justice Ali Abbare ɗon ha jotta oɗo high court judge ha Taraba. To Bartolomeo Kai Gamma waɗi CR to be maɓɓe ɓe hawti amin Adamu Aliyu hawti amin min dilli in service ha min dilli law school ha 1998-99 min timmini 99-2000. To diga ɗoɗɗon kadi min hoti min ɗo huwa ɓe yerɓa amin ɗo ha ɓe yerɓi am Guroje Gembu mi huwi ha Gembu mi huwi ha Bamga ha les judiciary mi huwi ha Gembu civil area court mi huwi ha Guroje. To diga ɗoɗɗon sai ɓe yerɓi am chief magistrate Zing. To mi chief magistrate Zing mi jooɗi duuɓi ɗiɗi ɓe lori ɓe waɗi converting am mi hoti area court upper area court ngam ha Taraba police maɓɓe mo jogata upper area court sai goɗɗo marɗo degree. To nden bona nonnon to sai mi hoti mi huwi ha totton. To ha ɗoɗɗon kadi mi waɗi retire 2020 mi waɗi 1st May. To amma bo jonta dama ha Abuja bo ande bo ha no a limtiri gurdam ma pat wala ko hawti Abuja. Ko hawti Abuja wato doka yardani goɗɗo to wakkati o timmini kugal over high bench diga high court on dilli yeso. To ɗo sai o warta councilor o ɗo hokka o warta consultant on o ɗo yecca kuje ɗo watta appearing ha yeso kotu. Amma to waɗai non to lower court on to ayi mi waɗi retire ha magistrate on chief magistrate senior magistrate chief magistrate. To haɗai goɗɗo waɗa private practice to kanyon sai mi warti Abuja miɗo waɗa private practice mi maɓɓiti Chambers miɗo wondi be classmate am derɗam MM Bakari Chambers bo miɗo wodi personal je am I Modibbo legal services miɗo hokka pro bono service to nyaɓe be tampuɓe musamman kugal lawyer ku miɗo hokka komoye amma min ɓuri wakkilingo hokkugo hoore ha bandiraɓe amin fulɓe ngam mi toyi kamɓe on ɓurna fu ɓe toñay ɓe amma ɓe ɓuri ɓe toñande bo ɓuri dow ɓe toñay ka amma toñande maɓɓe seɗɗa ɓe ɓuri toñaygo. To a yehi police station to a yehi prison to a yehi to a tawa kamɓe on ɓe jaɓa ceede ha maɓɓe. To min be hoore am mi hisay ɗo miɗo alƙali ha Zing miɗo ɓorni limse gargajiya miɗo dilla e huwoɓe lawal faddi am. To ɓe ɗo tamma ko iri fulɓe ni ɗo on ɓe ɗo yiya nda nyamdu wari to ɓe fuɗɗini am kay daga ina where are you from ni irin ni ko nande be may ɗo fullo kam hande ha toy fu ɓe yi ɗum warti nyamdu nden ɓe seka ɗum to ɓe waɗa questioning nationality mako ko nande be majum. To nde min dayi ɓe tawi lallay hunde may na non to sai ɓe nasti tubugo wiɓe oɗo alƙali en haji ɓe to no a ɓornirta banni a joga tasbirgol to sai ta ɓornga fina tawana mi wi kañum mi fini mi tawi bo tasbirgol ɗo dole mi sendirta be may to ngam majum sai mi warti ha ɗo jotta miɗo hokka pro bono service kala leñol fu jotta ɗo mi wodi cases matsalaji ha high court ɗum ɓe nangi himɓe ministry of justice ɗo hiita ɓe ɗum police ɗo hiita ɓe state je ɗon state ɗon ayi ɗo sendiri woodi hiitotoɓe je government ɓe ɗaɗa prosecuting himɓe ha state level bana commissioner of police ha federal level inspector general of police to pat mi mari cases je may nden federal attorney general be state attorney general pat mi woodi cases may je yimɓe feere be fulɓe ɗo shaafi ɓe to min ɗo yaha nane ma toñaɗo ɓingel
be rooɓe kamɓe ɓuri toñeego to sei mi dari miɗo vallita ɓe miɗo hokka ɓe wodi ko ɓe wiyata pro bono service na sei to ɓe yoɓi to kanju joɗɗini yawwa caahu to nden bo min ɗo yaha ha caare tiggirli ɗo a tawa dow kavita ɓe joga goɗɗo ko ɓuri awa 24 ɓe andinamo bo aybe ko waɗi to feere a tawa ɓe andintamo aybe ko na haala lebbi ma duuɓi ɓe ɗo jogi mo to da ko kotu tigginomo ma o salata hoɓugo banni may nden irin cases feere ɗon matsala civil on ñamale be soyde yoɓugo ñamale se ɓe wartira criminal ɓe nanga goɗɗo to min ɗo yilla saare tiggirli min laara irin man ɗo to woodi no min wallitirta ha min vurtina ceede ha jiba amin ngam feere tara 2,000 ujune 2 ko 3 nayi ko 10 fo min ɗo yoɓa min vurtina goɗɗo may to lawol shari'a bo min yaha kotu min wiya to hanayi ɓe joga mo ko yaati banni ko bo police to jogi goɗɗo ɓuri sembe min wiya to min dolɗa ɓe ɓe yara mo kotu ngam kotu wi tsari mulki leddi yawwa ta shiga goɗɗo ko ɓuri awa 24 labangal laamu leddi wita ɓe siga goɗɗo police jogata goɗɗo ko ɓuri awa 24 to goɗɗo sei ɓe joga mo lebbi ha duuɓi ma to kanjum on wartine Abuja min ɗo huwa recovery heftugo ñamale to personal chambam ɗo mi ai modibbo an ko legal services so mi ɗo hokka pro bono service kanjum wala hala ceede wala kuje ɗum ɗo laara to ñaaɗo mi hokka to bo ɗum shaafi hala caatuka makka to ɗo bo miɗo yara ɓe en bakari colleague am mirawo am sobajo am mo bo mo mi wari Abuja kanko min wadata en bakari miɗo yara ha mako ngam e wodi san en wala irin leñol ngol wala fulɓe Yoruba to ɗo mari san en mawɓe to hala rigima makka ɗon to sei mi yara totton en waɗa to kanjum min ɗo mari heftugo ñamale yahani mi billion 300 sorugo babe to pat en ɗo mari ha ɗo ɓe hokki min sora babe ci e nebbam iri ko nandi ɓe may to kanjum miɗo yettira ɗum Allah be bo ko mi heɓi mi jangi ɗo jogiyam to kanjum bo laata jangugo professional course ɗo ƴonida bandiraɓe fulɓe ko moye dara janga nane ma minin kam mawɓe amin be modiɓɓe amin komin andi ɓe mbi amin ndure reme jange ko ɗam fodiyoma kalima waccani fulɓe to wasiya ko accani himɓe ndure reme jange to jotta min wari min wudini to a wudini ndemri a jogi a wujjini ndemri a jogi gaynaka tan yahata a wudini gaynaka tan wala ndemri yahata jangirde tan yahata to jotta masalaji fulɓe toñete bo kamɓe bo ɓe wiya ɓe yoɓita nden ɓe yoɓitirana be lawol andal kamɓe ma ɓe lora ɓe toña ha ɓura je nane ɗo pat soyde andal ngam may miɗo ƴonitira bandiraɓe fulɓe ɓe dara ɓe janga ko ɓe roni on mo a tawata leñol a tawata average 75% ɗo dilla be jawdi mum diga 1 million yago 20 million se pullo to ɓe wala ma ɗo yaha jaggana hoore maɓɓe ɓe janga accu an Allah hokki makko a janginirta ko faddata jawdi maɗo andal on faddata jawdi na bindigaru ka to a jogi bindigaru gomnati umma wiya a seli lawol a waɗi kuje ɗo ɓe larantama to bindigaru a wullita kamɓe to hunde waɗima a wullita a yaha ha hukuma sei ɓe wiya a ɓe yaha hukuma waɗanayi ɓe to ai a wodi laabi tati a yawan yahugo ha hukuma to hukuma sali a laran wodi hukumaji goɗɗi ha dow a yaha to ɗi sali a wawan a yaafa to ɓernde ma ɓuri sembe wawai yaafugo a hawta be ɓe Allah a accana Allah kitati kay ɓuri ka Allah a accini Allah ndaɗo Allah ɗo laara ɓe toñimo on na waasu en watta amma ayi background amin waasu on jogi amin hadis annabijo ɗo wiya toñiɗo fa ɗon do'a toñaɗo ɗon nder do'a jabaɗe annabijo ɗo wiya da'atul maslumi mustajabatun do'a toñaɗo ɗum jabaka ngam may ka wala hijabu do'aji luttuɗi sey to sharɗiji 25 timmi amma toñaɗo goɗɗo toñaɗo ɗo yaha dilla direct ha Allah Allah jaɓa ɗum waɗa kuje ɗo to accango Allah ɗo ɓuri be a wiya aa an a yoɓitay a yaha yoɓutugo a sala a wiya be balmi aa to ayi ɗo ɗo yahay warti sey ɗo torra fulɓe ɗo torra himɓe ɓe
ɗo bonna inde ngam man miɗo tora dow derɗiraɓe fulɓe useni ɓe janga ndure reme jange ɗo hikima pat ɗo totton jogode kalimawol ngol kam jange dure ndeme to a jangi a duri a remi alaman a maran ceede a waɗan ko a yiɗi bo nden bo fayin wodi bana mi to mi faami an ɗo wodi bolɗe ɗemɗe feere feere ɗe nanta ban ɗen ɗe no a nanta to alhamdulillahi miɗo nana ɗemɗe ni bana jeeɗiɗi ni to ɗemɗe jeeɗiɗi ɗo bo mi hoddirama ni sa'a mi waɗinimi mi pullo on mi dañama yeso be ɓawo ha fulfulde to miɗo nana fulfulde turanci bo mi wari mi jangi ɗum daga cakanage ha mi warti mi maski ɗum ni ha Allah wartiriyam mi lawya mi huwi alkaliku pat bo official language je kotu be turanci on ɗo nana kolere kole en bo mi jooɗi Maiduguri se Allah hawtiyam be maɓɓe ɓe dotti en Allah hawtiyam sobiragu be jangirde be ɓikkoye Mayderebe Allah mino Mayderebe ɗon Talba Mayderebe ɗon classmates am on so ɓeɗo kusan Allah mino Mayderebe ɗo kanko heɓaniyam law school ma miɗo jooɗi hosere mi vurti oɓe kana zaune a daji kana tara shanun yan uwanka ka zo ina ga mun sa maka admission ka tafi to da mi sobiri be maɓɓe yimɓe maɓɓe feere ma nanata fulfulde so Allah hawtiyam bo be ɓikkoye Umar Ali Adam Kolo Alhaji Zanna ɗon soboajam hoore be dande sai leeso sendirta amin dottijo sosai to sai warti kanju ɗo sai vallitiyam mi wawi kolere to shuware bo kanju bo nane ma Allah vallitiyam mi jangi arabiya fusa ɗo ha mi yetti miɗo fassira Qur'anu on mi wari mi nasti boko cakanage to kanju bo sai Allah hawtiyam be Usman Jidda Shuwa ha ATC Maiduguri 1975-74 mi yehi ɓe hoosi mo min yaadi interview ɓe hoosi min interview kanko sai ɓe yarɓi mo grade 2 section min bonde arabic am ɗon ɗuuɗi sai ɓe yarɓi am higher islamic section to o waɗi no PA je first lady Mariam Abacha waɗi PS je Abacha sai min warti jemma be nange min ɗo be maako miɗo saare maɓɓe dare mako kanko bo o pullo ɓe volwa fulfulde ha saare to ɓe vurti ha saare maɓɓe bo ɓe volwa shuware to be Aboubacar Imam kanko bo o jangini am o sobajo am to makaranta amin gotel be mako be Usman Jidda go fu Usman Jidda ɗo grade 2 to diga ɗoɗɗon min waɗi classmate be mako ɗo nde mi yehi Maiduguri mi heɓai bone warti basare ha ɓuraniyam saare ngam mi wala sobiraɓe bana irin Shuwabe Kole en ko hataraɓe jotta mi wala to sai Aboubacar Imam be oɗo go sanadu vollugo Shuwa ko ndey ha saare maɓɓe min ɗo wondi duuɓi 7 ko mi waɗata university pat ha saare maɓɓe be maɓɓe min wondi jemma be nange to sai mi nani be wonugo laata ha Madinatu Cheikh Abul Fatti Maiduguri kanko bo ɓe hokki am amana ha mako mi yaha mi jooɗa ha mako to o jooɗi ha caka kole en ɓe nanata ko fulfulde ha Nameri Korongoso o jooɗi to mi jooɗi be Cheikh Abul Fatti go mi wawi kolere go ha ton mi lori Allah hawtiyam be sobirago be ɓiɓɓe Mayderebe be ɓiɓɓe Adam Kolo to Maiduguri bo wala family je ɓuri ɓe ɗiɗi ɗo wakkere ceede be andego ila bo to ɓe dañiyam a yima ndaga to ton sai dole ha aji amin ɓikkoye fulɓe jeeɗiɗi on Ali Mamman ɗon waɗi no Nexim Bank to be Dr. Giɗaɗo Abu be kuje ɗo ɓe ɗon ni kaju kamɓe may jehiɓe yeeso seɗɗa luttuɓe ban mambila diga Jabu Kumankila to kamɓe bo ɗemgal maɓɓe sai mi wawi to nde laati kamɓe tan min wondi jemma ɓe nange coggirteɓe min huwoɓe min to ayi sai ɓe wiyama koro nana to miɗo wawi mambila bo yare maɓɓe ferindiri masin to sai mi yehi mbamga sai mi tawi asiye mi wawai je mbamga go ɓe ɗo wiya nana kolya ɗume to hama naga bo nanon noon sai mi ekkiti je mbamga go bo daidai bani kula maɓɓe to Shuwa bila bo Hausa bo nde mi ummi to ayi language of communication diga ni mi acci ma ndaga to ayi wuro fulɓe on wala hala kuje ɗo sai fototiri
ya dikko am ɗon hawsajo Kano daga Ringim to ɓe Sokoto ɓe waɗi settling ha totton ɓe jooɗi so dad am sey tewi ɓe second wife to saare may pat warti sey hawsare ɓe volwata to kanjuma sey valliti am mi hawti fulfulde mi musini fulfulde sey hawti bo mi wawi hawsare arabre bo mi jangi duuɓi diga saare ma ɓe haɗi am jangugo diga saare Qur'anu min jangidi ɓe Alaji Riskuwa Mandaga en ɓe Haruna Kawuwa jetta oɗo ɗum yani ha kuje ɗo to be maɓɓe ɗo min jangidi Arabiya ha mallumjo amin gotel min jangi Qur'anu ha min timmini ha min jippini totton to ba Haruna Kawuwa bo sey o lori fahin min ɗo makaranta aji gotel min ɗo jangirde bo aji gotel to sanadu ko mi wawiri arabre on ɗo arabre kolere mambilare be shuware sanadu no mi wawiri bolle may on ɗo nden to goɗɗo daaro men jonta yiɗi ɗo mari haala ko haala feere o yiɗi a walla mo ko lesa jarfujo o wala jawdi no heɓirtama tunda Abuja woni yewwa Abuja min woodi office ɗon ɗiɗi to o wala zarfu sam gam jotta mi mari ɓe ɓuri 10 ha les am ɓe wala zarfu ko kobo ko hobore ɓe wala min on yoɓata ceede mi yara hoore am kotu mi vinda mi yaha prison mi laara goɗɗo woodi debbo wari ɗo voyanam ha gembu ma ɗum fe'i hakkunde e rahaji ɓe bawanko en ɗon irin man ɗum fe'i ha gembu fu to min nasti irin man mi yahi ha totton mi waɗi so office am je hokkugo service pro bono office nga legal service nga Cahu to fulɓe hoore tan ɓe wi ko ɗume a fuɗɗira hoore ma fulɓe ɗon ngam ɓe ɓuri toñetego nden mo ɗum leñol ammi andi bo nawɗi ko ɓe watta fulɓe ɓen soyde andal fu waɗa ɓe ɗo torre yewwa be soyde andal to office am ɗo number 2 Kudan Street Wuse 2 ɗo hokka pro bono service opposite Taki International School so nden bo ko goɗɗo anda totton to wari tawi on wani on tindina ɗum on yara ɗum miɗo yurmina hoɓɓe miɗo yurmina himɓe miɗo wurtina himɓe woodi mo ɓe nangi debbo feere ɓe nangi gori ko anda ha woni ɓe wi ɓe mbari ɗum to sey ni min waɗi bincike min tawi ɓe yerɓi mo ha Kefi prison to nden bo ha Nigeria ɓe an ɓe yerɓa goɗɗo prison ko toy to ɓe jottararu kanu ane ay ko waɗi ha Sokoto to iri ko nandi be may to sey min yaha min viɗita min hefta ha goɗɗo ɗo woni aybe ɗume o waɗi nden min laara no o vurtirta ɗum mbar hoore na ɗum aybe hokkete ɗum beeli na kona hokkete ɗum beeli o hani jogego na ona hani jogego na ɓe yara mo ko tuɓɓe ko nandi be man e cembiɗɗum goɗɗo on oɗo mari ɗan sembe o waɗi ko o toñama ko bo haala may ka catuka wala no ka waɗire min tan mi fotai mi nastaka bo to ɗo woodi camba derɗam ɗon sobajo am mo holli am lawol practice ɗo ɓawo accugo am sharia kugal Bakari ɓi Jola ɓi Ganye ɓi Jada ɓi Dadiri to min ɗo wondi ha Bakari an Bakari an ko to ha nder maɓɓe woodi San en senior advocates waɗi jeego to yottiɓe on mawɓe wala leñol ngol wala dinangol wala ha totton woodi Yoruba min woodi Nyamuri min woodi Fulɓe min woodi Hausa en wala kan leñol Nigeria kan yewwa min ɗo hawti ha Camba may e nden bo ɓe mawɓe anduɓe on sosai so kala ha lawol fannuki tan woodi fu ɓe sali yeeso ɓe ɗon totton ɓe andi ɗum to kanjum min ɗo to goɗɗo haala ma ko catka to nden bo o woodi yaake to sey min ɗo yara mo ha totton ɗo ɓe heɓira min nden be non may fu waran be koyɗum min ɗo jogi cases ji feere ɗum mi yetti Allah haɗugo nastugo Abuja ko nandi be may be kujeji ni ɗon iri ko nandi be may na kamɓe tan ni to totton ɗum mi heɓirte nden bo min ɗo huwa recovery ha heftugo nyamale sorugo babe jettani woodi irin ci'e nebbam ɗum ɓe hokki min sora woodi ɗum ɓe hokki amin min soda no ɓe to min heɓi sodo ɗo tokkira to min ɗo estate management min ɗo waɗa land investment irin babal nyiɓaka wara nyiɓa land banking nden bo outright sale to min ɗo waɗa babe ni ɓe hokki min ɗum soore yahanan billion 300 ɗo ha juuɗe amin to goɗɗo yiɗi sorugo babal mum
min jaɓan min soranamo min ya waɗa bincike ta o ya o nasta ngam jotta rikiciji be 419 ɗuuɗi be jokkirli aɗo jooɗi a sodan babal goɗɗo e waɗi certificate misali jotta waddi brief ɗum ɓe hokkam ha yimɓe kuje ɗo no duuɓi 25 ɓe yoɓay ɓe yimɓe cross rivers to energy on Nigerian Land Liquefied Natural Gas hosi land maɓɓe sai ɓe wari ɓe wi ɓe wulan pipeline man ɗo hokka Europe nebbam nde veti fu million sappo $, amma ɓe kasi ɓe yoɓugo 18 billion duuɓi 26 sai mi wiyata ɓe a'a onon ɗo on jangi ta waɗe nonnon en tokku lawol shari'a hokke am brief mai mi jaɓan amma dow sharɗi on acca wulugo ɗo ɓe wi ɓikkon maɓɓe on ɓillata ɓe wiya wulen wi to fadde ɓikkon mon ɗo en hokka ɓe lebbi 4 to salori am to shikenan sai mi acca on kadi on yaha hani fu amma tokki lawol shari'a ngam jotta to on wuli babal ɗo ɓe ya ɓe nanga ɓikkon mon ko ɓe nanga saaro en mon on waɗini gomnati asar to nden warti on velannatako joɗugo ha totton ngam man useni tokki lawol shari'a sai ɓe yerdani ɓe hokki am brief mai min bo nde mi wari mi laari relevance ha toye on to sai mi fuɗɗiri be vice président diga ɓawo warti min vindani office NSA Nuhu Ribadu ɓe waɗi processing ɓe dilliri kanko bo o jaɓi haala mai o laari office mako jaɓi ɗo huwa ko hani ɓe yerɓani shugaban ƙasa bo ɗo laara dow haala man ɓe roɓan to ngam man miɗo hokka shawara ko moye tokka doka nde ɓe muñi duuɓiji ɗo pat sali jotta ha gomnati wari waɗani ɓe hakkilo ha yerdi yoɓan ɓe na ɓuri to amma dow to ɓe yeno ɓe wuli min waɗi asar ɓe waɗi asar ɓe nanga ɓikkon maɓɓe ɓe nanga kuje ɗo nden haala yoɓugo bo tamma to yoɓwa to min ɗo iri brief mai ɓe habdi min narra mi wiya onon ɗo on zambaɓe on nden commission kuje ɗo community mon wajen 73 communities poor communities o acce kuje ɗo tinna to eɓe mi hoosi ɓe nden el suudi chambers bo ɗo habda sosai min hoosi ɓe min yaari ɓe ha totton kanko ma oɗo hokka ɓe pro bono service oɗo waɗa guiding maɓɓe ɓe vinda ɓe waɗa kuje ɗo Abuja ɗo kanjum wartiri am Abuja mi waɗa private practice o to barista min getti ɓe hokkugo min wakkati a wara jawleru amin ñande feere bo to woodi komin maran haaje min poti min ɗaɓɓitama ko woodi haala kesdi goɗɗi ɗo gaɗi sey ngara en jewta ha jawleru ndu alhamdulillah amma laaroɓe min getti min gondi ɓe barista Modibbo goɗɗo on dogginɗo golle feere ha nokkuje feere ha o warti Abuja ɗo jotta oɗo doggina kuuɗe oɗo walla Lesa Jarfu en mo ɓe jaami hakke mum to ni o famɗa sembejo o foti o wara ha office maɓɓe amma on jarama Allah yaru ko laako yeeso